Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Professeur Asalminam, Weltanam, Mingi Bindiman Bindalo, Sidi Ahmed Amar Tidjani, 1850, décédé le 20 avril 1987. Vraiment, avoir l'idée, au camin Ganda Holio, ça va, on y parle bien, car on a un peu de famille, vraiment, on a un Ganda Dumdo. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ربي أصرح لي صدري ويسر لي أمري وحلول قدسا من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تبلي يتد الله يجول لنا الله صلى الله عليه وسلم إن تلمني دلنا عند الدين دلمن Dakar prof Malick Ndiaye donc ko weltare mo leram anande e be jogi be miijo innirde mi galdo dingiral gilnde non mi dañani jippade hen e mi salmini dendangal baawdo sengade e galdo dental gilay chernajum haye almudum haye kettido dum kettiɗo dingiral ngal kamɓe fof ɓe calminaɓe juuramɓe ñaganama Allah moƴƴere eyi mbeɗa weltani ɓeeɗo musidɓe yiɗɓe kadi innirɓe mi ngalɗo dingiral eyi ko Allah tan jogui jobdi kañum hattani yabde neɗɗo yooɓa ɗum jobdi ndi ganduɗa hoorema ɗi alaɗo haaɗi donc eɗen ñaganoɓe Allah kamɓe joguiɓe ngoɗo miijo ha ɓe tabitiningo yo Allah waɗande koɓe jiiɗi aduna e lakara amin ya rabbal alamina Allah jippina barke e ɓesguji ɗi waɗa barke koɓe pagguiti so tawi ɓe waɗi hen barke kadi ɓe naftoro eyyi aduna e lakara eyyi en jippiniɗo hunde seeɗa tan mbaɗen ɗo tan taali seeɗa jewten ɗo seeɗa tan inchallah e oɗo jippinɗo ɗo ɗiɗo photoje par ce que le plus souvent yimɓene kalne hundeji tan ne donki ɗum famde e alay saago ma jippen hen seeɗa ha yimɓeɓe paama neɗɗo noon so tawi anda juɓɓudi saaha omo jogo probléme no feewi nde wonno kala ko haalna omo wawi sikkude ko ɗum gonga tawa ɗum wona gonga par ce que anda exactement holno foti yarude aduna he ewa ɗum noon en jiiɗo ene photo woto ko adi adi foof ɗeɗo photo je jaltude ɗon ko ɓuuri teskinde hen tan ko neɗɗo goto gandaɗo e dariqa tijane sen jiiɗi kadi mbiyen ko kanko tan woodi ni goɗɗo woodani eyyi so goɗɗo one woodi ni enen de kañum kam wona neɗɗo gandiraɗo to banggue bindol wona gandiraɗo to banggue ɗum ɗo kone haale tan eyyi neɗɗo noon so tawi windani deftere e en jogaki konngol mum ko haaloɓe heddiɓe foof ko yimɓene kaala e mum tan eyyi ɓe mbiya tan wiwi jomum wona nelaɗo wona haydara e andi ɗum ɗon so tawi neɗɗo wi nangui ɗon e way tan kon nanggude laasi jiiri ni eyyi sa nangue laasi jiiri noon aɗa andi jiiri kam so tawi naati e gaska mum so tawi ɗum ɗo seguima ene wa e leydi ndi sa fooɗi tan laasi ki heewi ko ɓoorade tan heddo juuɗe ma jiiri nde naata e gaska mum e ɗon hankkadi wiide ne heɓa nden ɗon jiiri e ko probléme kadi jiiri kadi ne jogui peeje goɗɗe kadi anan de ene jogui to wiyete ko wiyete dulɓitirka dulɓitirka asa tan ha yetto tan seeɗa e leydi woppira noon taw so juukama nder to ara dulɓita ɗum ɗo ɗum tan tan yalta doga eyyi ɗum noon fifti ko sa nangui ɗon so tawi fuu tan koɓe mbi wonde sa nangui ɗon nanguɗa koye laasi jiiri fifti ko sa nangui hen heewi ko ɓorade rewe ma so rewema naate gaska mum so tawi a asi ha yettima ɗum tawata ko ne waɗi ga dulɓitirka ne waɗi ga dulɓitirka ne waɗi ga dulɓitirka ne waɗi partout dulɓitirka ɗo wela foof yaltire yaaha lawol mum woppuma toon ani nder gaska ɗum ɗo ubbuma toon eyyi ɗum noon ma neɗɗo rento ma neɗɗo watta haqqille ko waɗa ko ɗum noon kanko oɗo mo tellinmi ɗo ɗum ɗo mum ko biyeteɗo Sidi Ahmad Amar Tijani o ɓe puɗɗima wiide o jibina ko 1849 wona gonga o jibina ko 1850 ko noon ɓe mbino eyyi ɗum firtorako eyyi ɗum ko hunde windide
dum non neɗɗo yata ɓo ene wiyene wayla ene watta ande 1849 ko fenande ko 1850 ɗum ɓe déclari aɗa andi guila lawol tijani fuɗɗi ko ndeno ɗumno ko ndeno jibina eyyi ko ndeno ɗum ɗo fotti aɗa andi e debbo goto ne wiye Orio Picard Pic Tijane min jaggumo ɗo seeɗa woda ko kalɗene makko e kanko Sidi Ahmed Amar Tijane o jibina ko 1850 mbatton ɗum haqqille no fewi eyyi ko noon ɓe mbi ewa joni noon o sanki kanko ɗum ɗo Sidi Ahmed Amar Tijane o ko le 20 avril 1897 ɗum ɗo mbaɗa ɗum e karneji mon mofton par ce que janggo e jaam ɓe mbawi wayde ɓe mbatta hen ɗum ɗo no ɓe puɗɗori joni ay nde wiide aɓe ƴetta ɓe mbatta ɗum ɗo jibinande makko ko 1849 noon so tawi waɗama 1849 ɓe firti déjà koɓe usti hen hitande eyyi firti koɓe usti hen hitande hitande noon so tawi ustama e gurdam neɗɗo oɗon gandi ɗum ɗon koko woni nafoore mum ani to banggue diine saabu ɗum neɗɗo joɗotako o footi no hitande tawa ɗum ɗo golle mum limaka ɗon paamen ɗon ene wayno so tawi on ƴeewi o mbatti haqqille no fewi wiide aɓe mbatta wonde jibinande Sidi Ahmed Amar Tijane anen de ko 1849 ɓe jiiɗi hawridinde ɗum koye jibinande Orio Picard Tijane jibinaɗo 1849 eɗe gandi kañumen tubakoɓe kañumen gala caɗele to banggue limore ene ganduno date uji men guila ko ɓooyi joni noon ɓe mbatti wadde Facebook wonde o jibina ko 1849 o jibina ko 1849 o jibina ko 1850 eyyi wonko ɓe jiiɗi wadde ɗon ko fenade eyyi ɓe jiiɗi hawridinde ɗum koye jibinande Orio Picard Tijane debbo tubako mo resno anene wiyete ko Orio Picard Tijane eyyi oɗo mi wiyata la princesse du désert la princesse du sable princesse oɗo gandi fitti ko ɗum ɗo ɓiɗɗo debbo joni poɗɗo lomtade laamu bamum wiyete ko princesse anande du sable sable woni jeerede jeerede woni sahara anande nokku ɗum ɗo Algérie ɗo wonno ɗo ene nokku ɗum ɗo Cheikh Tidiane en donc ko on debbo jibina 1849 ewa donc kanko so tawi o jibinama 1850 ɓe mbi aɓe mbatta wi 1849 ɓe jiiɗi hawridinde ko jibinande makko e jibinande Orio Picard Tijane pour limore mabɓe wawa anande yuɓɓude wona ɗum ɓe manno ɗum ɗon ɓe mbaɗirno ɗum ko pour calcule aji joni yoɓe jokku tan anande ɓe goppa ɗon tan 1850 o ɓe mbasa wiide aɓe guitta hen anande hitande nde eyyi ɗon yon paam ɗo kanko Orio Picard Tijane o debbo mo resno ko kamɓe wi noon min ganda kam ɓiɗɗo mo dañje mum eyyi so tawi won ɓiɗɗo mo dañje mum kanko Sidi Ahmed Amar Tijane o mi anda enen kam en jiyani en nanani eyyi eyyi joni noon oɗon debbo anani ɗe sanki kanko biyeteɗo Orio Picard Tijane o sanki ko anande le 28 août 1933 mbatten ɗon haqqille no fewi 28 août 1933 ko ɗum woni koɓe déclari ala fo koɓe pirtata aɓe mbatta goɗɗum anande 33 o yo heddo ɗon wona 33 ko histoire woni ɗon histoire waylatake no wonirnoni tan ko noon woni ko haalno ko tan ko ɗum woni ko wodata eyyi ɗon yo laaɓ ceer mbattan ɗon haqqille notan ɗon e carneji moon eyyi wona on paami donc Sidi Ahmed Amar Tijane mbiɗa répéta jibinaka 1849 koɓe puɗɗi wadde Facebook ko mi yonno jiibi ɗum Facebook wona nde no jibina ɓe mbaɗi déclaré anande ko laawol Tijane fuɗɗi guila e makko anande kanko Orio Picard Tijane kawral makko anande e Orio Picard Tijane anande kanko Sidi Ahmed Amar Tijane o anande ko 1850 o jibina o wiya o jibina ko ɗum ɗo anande guerre 1970 omo yareteno anande e duuɓi nogas jaretenoɗo e guerre 1970 anande e duuɓi nogas sa itti e 70 e a yaltini hen no wiyeteno kadi nogas firti ko o jibinte ko 1850 donc 1850 o jibina wona 1849 1849 ko jibinande Orio Picard Tijane donc so tawi ɓe mbiya ɓe mbatta ɗon firti joni ko kamɓe jiƴƴi eyyi ɓe jiiɗi wattude kamɓe jiƴƴi ɓe jiƴƴani eyyi Sidi Ahmed Tijane ene heccimo anande duuɓi ɗiɗi ɗum yon paam ɗo duuɓi ɗiɗi noon e gurdam beni adama koko limate yahatani itte ne wayle ne watte goɗɗum ko limate golle Allah subahanahu wa taala e neɗɗo anande koko limate ɗum nene yiɓe paam ɗum ɗum noon duuɓi ɗiɗi e gurdam anande neɗɗo kelli faalo ko hunde mawde no fewi eyyi ɗum ɗon wona hunde wattede négligé ɗum ɗon paamen ɗum inchallah ɗo henne eɗen garta donc ɗo ɓe sikki faama so ɗum ɓenni en jaggui ɗo photo goɗɗo mo jaggumi ɗo henno oɗo wiyete
ko liste ndo de guerre liste de guerre liste de guerre ko odo woni chosdo ko wiyete photographie ko photographie tanen dum photographie woni photo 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 woni dum do wana dessin wana yidar ko photo ni tan appareil wadde ene tan guccine ma photo yetta dum do anande mbadi ma dum do wiyete photo ay so neddo non joodi ma yesa ma ni dessiné dum don ko ngintinde tagore Allah dum don eden gandi wonko Allah subhanahu wa ta'ala haldum don ko photo ene dagi anande kono de wonno a photo tam dum don ko technologie tan ko gandal to yene non ngimtinta anende ko mbadi neddo an hore ma dessin dum eden gandi won hadis goto jippido en hala hen dum don ma hunde mo jare ay dum wadi andube be ene jabi wonde no wiyatono kadi ene nandiri anende ene jabi wonde photo wona dum don woni ko harmi enen en cerdo ta photo e natal natal go dessin photo non ko biyaten photo ko anende dum don ko ettude mbaadi neddo taw wona jungo rewi don taw ko appareil photo ko kanyum etti dum don serti to non ko neddo dessin dum don non nelado lo so sammi hadi anende ngimtinirde anende no wiyatono kadi mbaadi neddo anende taw ko jungo dum don way ko ngimtinta tagore Allah subhanahu wa ta'ala eden gandi nyande yowmal qiyamati ma joomum wiye anande yo wat hen ruhu ey dum non kala ko wadi ruhu neddo fota dum wala desinde lekki en wala desinde kubeje en ala wad architecture dum do ko wayna gese en ni wala dum do ko way dum do fuf dum non fon daji kono non desinde huunde ko wayna jawdi ni wala desinde ngeloba wala desinde dum lo wala neddo dum do ko gede karmuji ganda hore ma dum nani hankati dum don e yonta nela Allah san dum don ko hatta wonande suno enen mo ganda do kanko liste de guerre o jibina mbaten hakille son yettara datuji di hay hunde am famata ko yate ko o jibina ko 18 novembre 1700 1987 18 novembre 1787 anande nokku ene wiye Cormeil anande dum do en Paris Cormeil ko nokku biete francis donc wonde o sanki ko 10 juillet 1851 son teskima do 10 juillet 1851 odo gandi ene beydi hitande ene beydi hitande anande par rapport e jibinande cheikh ahmad tidiane jibina do 1850 donc no wayno fawado ene tan ko dum do no yettuno kadi ko hitande anande e 1850 o donc kanko liste dum do de guerre ko neno sanki donc sankare makko anande dadondiri e jibinande Sidi Ahmad Tidiane anande ko hitande Sidi Ahmad Tidiane ko adi anande ene jibine hitande ko nden liste de guerre sanki nokku no biye andi Bray sur Marne donc dum do ngari ko leydi France ay o wima ko c'est un peintre peintre fitti ko dessino e photographe français peintre fitti ko neddo nato wado nate anande e photographe dum do français ko dum ni wadi mo jogade ngal don gandal ha way o dum do inventeur de photographie parce que e yonta makko anande ko peintre wonno ko dessino nate ay nate yimbe wala koy non natal tan tawana photo anande wala mbabba wala ngirja ko dum don wonno anande o no wadde jo non tagal dum don woni hakkille makko ha dum pousimo hawo fay anande e wadde dum do inventer ko wiyete propre photographie o sosi dum do gete ko wiyete photographie mbele mo foftin hore makko dum do ay dum don ko jaggudem don ko photo makko won do ngodo photo woni go adi fotati ay ko donc wadde kanko addi la commercialisation anande kanko fuddi yeyde ko fiyete dum do daguerre o type daguerre type fiyete ko hunde way kono debbe wade dum do no yeru anande ko faate daguerre yeru hunde ko nanne mum ay inspiré des travaux dum do de Joseph dum do no se dum do far won goddo fuddi no liggade hen de dum do Joseph ande no se far no se fort ande nyes anande odon dañani inventeur de photographie dañani inventeur photographie donc wadi dum do ha wuri ha mayi anande dañani dum do ay kanko non wadde aduna o fof nandiri wonde photographie woné photo anande fuddi ko le 7 janvier 1839 woni la date officielle anande de la photographie l'invention de la photographie anande invention woni dum do source de ko wiyete photographie ko 1839 wadde ko dum don poddon jaggu no 1839 dum foti jaggede
jonnon 1839 holno mbaddirten dum anande e yimbe be kewden halde ko biyetedo anande Cheikh Ahmad Tidiane wiya sanki 1815 donc adiyan nangu net nangu do 1815 wiya o sanki anande so tawi en ƴeewi 1839 anande ari ko caggal anande 1815 ko ari caggal 1815 non firti ko Cheikh Tidiane baade sankim wawa fotte jogade photo dum wawa gasde ala ko haali kam Abdoul Wahab wala ka dum parce que Abdoul Wahab e ci dum do Cheikh Ahmad Tidiane donc do en pami do wadde sen ƴetti Cheikh Ahmad Tidiane tan en ƴeewi ko duubi 2004 caggal sankare makko 1815 anande ko nden photographie wada inventé jonon ƴeewen hol mawdo kadi burdo haalede e nokku men nde burden andude hen ko Elhaji Oumar Fouti kañum holde sanki e ƴeewen ko holde sanki jibinande makko ene gandi a officiel to bangi tubko ko 1700 anande 97 kono sankare makko dum ala goule ko 1800 anande 1864 anande o sanki kanko Elhaji Oumar Fouti tal eyi gederiyu eyi sen jeɗi mbiyen gederiyu eyi joni noon sen ƴeewi nde photographie waɗa nde 1839 hakkunde mum e 1864 o sanki nde kanko Elhaji Oumar Fouti men taw ko duuɓi nogas e joyi woni ɗon donc duuɓi nogas e joyi aɗande caggal ɗum ko nden photographie waɗa invent ɗum ɗo caggal ɗum ɗo nde photographie waɗa inventé on sanga Elhaji Oumar Fouti Oumar Fouta o suwata ko ha joyte eyi par ce que hajju makko waɗi ɗum ko 1929 no ɗum ɗo waɗi ɗum ko ɗum ɗo komo yaare ɗum ɗo duuɓi nogas e jeenayi on sanga ko toon ndeno ari makka eyi duuɓi nogas e jeenayi ara nde omo yaare e duuɓi nogas e joyi ko adi sankare makko anande e firti kam o yeehi makka kam o fotaki ɗum kam ɗe gandi ɗum eyi o yettima makka kam o fotaki par ce que duuɓi nayyiɗi ara nde o woni koye laawol par ce que laawol ko ya garta anande hakkunde e makko so tawi kay o hajjoyi ya garta en gambaɗen tan ɓaade koye Elhaji Oumar Fouti wiyete en koddirat tan gonde o hajjoyi ala jeddi ɗum ɗo ɗi poɗɗen wadde hen donc mbaɗeno hajjoyi anande donc wadde ɗo henne e sen ƴeewi hakkunde 1839 anande e Elhaji Oumar Fouti nde sankinde anande donc men taw sankare makko hakkunde nde photographie waɗande anande e Elhaji Oumar Fouti anande nde sankinde ko duuɓi nogas e joyi noon anande caggal photographie anande firti ko caggal sankare no wiyatuno kadi walla ko adi sankare Elhaji Oumar Fouti donc c' est Elhaji Oumar Fouti so tawi fo ɓoti fotade anande o wara fotade anande koye duuɓi nogas e joyyi tuggui 1839 ko ɗon tan wawi fotade anande faade ande 1864 hakkunde 1869 e 1864 ko ɗon tan wawi fotade 1839 e 1864 nde o sankinde ko ɗo tan wawi ƴettude foto ɗon noon woni ɗon ko duuɓi nogas e joyyi refto hen ha laaɓa photographie waɗa inventé ko le 7 janvier 1839 duuɓi nogas e nayyi caggal sankare ɗum ɗo Cheikh Ahmad Tidiane gay on suwata o jibinede ande caggal sankare oɗon wiyatno kadi Aurelio Picard Tidiane kadi jinnon wiide caggal sankare ɗum ɗo Cheikh Ahmad Tidiane jinnon wiide anande Cheikh Ahmad Tidiane sanki ko 1815 ade ko 1815 o sanki ande ko duuɓi nogas e nayyi pawi hen photographie waɗa inventé donc Cheikh Tidiane ala photo so woodi jogaɗo somo jogata ko portrait woni dessin eyyi omo wawa ɗeɗene portrait comme no lise de guerre ko wonno ko adi ne waɗa inventé ande ɗum ɗo ɗum kono ɗo henne ko jagguɗen ɗon ko photo makko kanko lise gal mboɗo woni photo adango ngo foti eyyi joni Elhaji Oumar Fouti tal ande kañum holde sanki ko 1864 ko sakket anande ko 1839 donc ko duuɓi nogas hakkunde 1839 anande e 64 nde Elhaji Oumar Fouti sanki nde donc nde photographie waɗa inventé nde haade Elhaji Oumar Fouti sanki ko duuɓi nogas e joyi woni ɗon londiɗon ɗiɗo duuɓi nogas e joyi noon anande so tawi en ndendiniɗi
e duubi nogas e nayyi ko adi chef Tidiane totalement arande ko chapanɗe nayyi e jeenayyi ɗiɗo chapanɗe nayyi e jeenayyi noon ko ɗiɗon jiɗi ande wattude joni wonde e ore lopi ɗum ɗo kadi Sidi Ahmed Amar Tidiane ande jibina ko 1849 o jibina ko 1849 ɓe jiiɗi hawridinde 49 oɗo anande mo kiisimi ɗono ko oɗon ɓe jiiɗi hawridinde anande hakkunde e no wiyatano kadi e oɗo ore le plus cartisien de jibinande o jibina ko 1849 anande hakkunde ɗum ɗon e no wi kadi Sankar Elhadji Oumar Fouti ande ko 49 ans woni ɗon ko 49 woni ɗon ko duuɓi capannayyi ɗum ɗo e hen capanɗe hen nogas e joyyi ko caggal anande nde photographie waɗa inventé e hen nogas e nayyi koko adi anande ɗum ɗo photographie ne inventé tubbi Cheikh Tidiane fayi ɗum ɗo sa waɗi nogas e nayyi ɗum ɗo ko tubbi Cheikh Tidiane ha yetto no wiyata kadi photographie ko nogas e nayyi sa ƴettiti ɗon a ƴetti utuggi ɗum ɗo nde photographie waɗa invité ha ɗum ɗo Sankar Elhadji Oumar Fouti sa rendini totalement ko capanɗe nayyi e jeenayyi ɗiɗo capanɗe nayyi e jeenayyi noon wonko ɓe jiiɗi huutorade ɗum ayde to banggue no wiyatano kadi goɗɗo mo ganduɗa hoorema jibinande nelaɗo men Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam on jibina ko 632 no sanki ko 632 sen ƴeewi 632 o anande so tawi a waɗi no wiyata kadi un écart anande e nde Cheikh Tidiane jibinande Cheikh Tidiane jibina ko 1737 o ɗum ɗo jibina waɗ 1737 jaltina hen e 632 ƴeewa ko trouvata inchallah min gartuɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh son teskima won audio goto mo arani audio numéro 3 o suwata o arde o waɗani téléchargé on ɗo tan yirlo ɗum noon mi totti on ɗon ordre o ene manque audio numéro 3 mbatto ɗon haqqille no fewi ɗo joni so tawi en gaari no wiyatano kadi e ko mbiyaten no wiyatano kadi funtimoɓe jahata e dow mi no taw ko hiisaji tan woni ɗon mbatten ɗon haqqille no fewi Cheikh Tidiane jibina ko 1737 so tawi a limi limore tarih julɓe o a limodi toon anaate dundu par ce que ne waɗi écart ɗum ɗo de 2 ans duuɓi ɗiɗi nan toon eyyi mbatton ɗon haqqille no fewi saɗa lima limir limore tubakoɓe nde ko ndeɗon selli foyen ne waɗi écart de 2 ans eyyi joni noon écart de 2 ans en kaalino ɗum naane mbatton e haqqille no fewi donc Cheikh Tidiane jibina ko 1737 ko noon ɓe mbi nelaɗo ɗum Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam sanki ko 632 so tawi a ƴeewi daawal hakkunde no wiyatano kadi nelaɗo men Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam nde sankini oto ƴettu hijiriya o ƴettu hijiriya o ƴettu sankare nde par ce que gurdam nelaɗo alah sallah sallam foof koko waɗa barke duuɓi sappo caggal ɗum ɗo hijira o anande ɗum ɗon ko hunde wande fayida ɗum noon limɗo sankiɗo par ce que ko ɗon wahyu darti limɗon poftina hoore ma par ce que ko hiisa jiɗɗa ko hiisade ha ganna holno poɗɗa liggorade donc wad feere lima sankare makko nde ko 632 eyyi 632 noon hakkude mum e 600 ɗo tan kadi sa ɗiɗi andude holde ferme waccal a ustat hen duuɓi sappo sa usti hen duuɓi sappo tan hokkatama ko 622 ko ɗum ɓe woni koɓe kaali ɗum enen nanguɗen tan koɓe koɓe kaali ko eyyi kono tan tugudi en pour le moment hay sinno wonko Allah andini en goɗɗum enen ko ɗo nanguɗen pour le moment eyyi pour mbasen jiɓodirde gueɗɗe jaaden e mabɓe eyyi joni noon so tawi nde Cheikh Tidiane jibina ko 1737 sa itti hen 632 anande tottatma ko 1105 duuɓi ujunere e temedere e joyyi hakkude sankare nelaɗo Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam e jibinande Cheikh Tidiane yoneɗe jaggu ɗum ɗum ko hakkude sankare nelaɗo Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam wahyu dartima e jibinande Cheikh Tidiane ko 1105 eyyi joni holde lawol Tidiane sosa lawol Tidiane sosa ko kamɓe kaali nangaten tan koɓe kaali ko ngol sosa ko 1781 1781 ƴeewen kadi holno waadi anande e sankare nelaɗo sosa ko 1149 woni ɗon woni ɗon ko 1149 eɗen gandi ɓe kewide anande ko 1150 ɗum ɗo to banggue tarih so tawi a yeehi ɗum ɗo hijiriya o eyyi ɓe mbiyatama ko 1650 eɗen gandi dat ndir hitande ay hitande ɓustima hen hitande nde wadde nde wawata sellude anande ɓurata sellude ko ma ƴetta tarih anande no wiyatno kadi chrétien jeon ko ɓono ɓuuri calcul mo ɓuuri fewde woto ne waɗi daɗodiral daɗodiral ngal noon so tawi waɗi waɗata ko caɗele ɗo noon ganden ɗo henne anande tuggui lawol Tidiane nde sosa 1781 ko ɗum woni koɓe déclari jaggen hen ko ɗon tan jaggat hen anande haaɓe pirta anande
ha tuggi ne laado be ngol salsom de sanki ha 1781 arande watan 1781 moy 632 de naado som sanki de ma taw arande ko 1149 ndandi gadi do en so tayen ji watti ndori ko 49 o rilo picartisan sanki arande ko 1849 donc wadi jottindiral arande temedde jeedidi ngali jottindiral temedde jeedidi kutande yettu tan 1700 dum do 1149 tan beydi hen temedde jeedidi sa wadi hen beydi jeedidi hen temedde jeedidi tan wona ko 1849 1841 c'est encore dum do rilo picartisan donc do en be ngoni ko mesure temps ko taa be ngoni mesure arande wona be bawayi fuida punta yimbe de do gede ewa joni non sen jeedi kadi dum do kanko Cheikh Tidiane o sankinde hakkunde makko e photographie anande ko duubi nogas e nayyi duubi nogas dix nayyi dix sa yantini hakkunde photographie invente e sankare la jumeur futar ko duubi nogas e joyi duubi nogas e nayyi so rende duubi nogas e wonan kadi ko chapande nayyi e jeenayyi donc en gandi deedo chapande nayyi e jeenayyi ene wadi jottindiral hakkunde mum e teminande ene wadi jottindiral hakkunde mum e teminande on gandi won teminande teminande kala temedere kitande ko wiyete ko teminande temedere kitande fof wiyete ko teminande ene wadi jottindiral hakkunde mum teminande non anandi ene kewi gila aduna o fuddi ha joni e ganda teminande dum foti non foti ko sayne do anda arande hol e deedo limoje de ganda da hore ma didi anande battane didi battane woni 49 o awawa andude teminande de dum bay sabu dum qur'ana wadi ko teminande anande teminande temedere e sappo e nayi teminande temedere e sappo e nayi woni sappo e nayi simore temedere e sappo e nayi dum do kali simore eyi donc o teminande anande temedere e sappo e nayi woni qur'ana eyi joni non so tawi a anda dum do ma taw anande beyda hen tan anande ko 1900 anande o lombi no wiyata kadi 114 woni 414 sura anande o lombi dum don hakkunde firti ko anande wadama cowal sappo ha gas 114 wada cowal sappo ha gay jeenay fawa hen sa fawi hen jeenay wona 1149 dum do won ko mbadi firti ko dum do wadi jottindiral hakkunde mum e limore qur'an sa famani dum do ala fof mbada wadde parce que qur'an fof Allah nan haali fof kambe ligoto qur'an so be ligori mo qur'an non ko be kali fof nan rek wona gonga parce que fala Allah woni don hala Allah wa wonde fena dabe gandi bana fena kambe gandi dum dum be gandi dum shagal dum dem jeddi nelal do sam ha boy be jiitan aduna o tan ne yaada ko nelal do sam dum ne anande kala ko wiino ne wada anande be gandi dum don be dutte gonga be dutte gonga non be bawa ko cidde yimbe mbi wonde anande he hono de ko baddon ko ko nelal do bun haadi so mbadino ko aduna fo tuba so mbadino fo aduna fo tuba parce que fa andar gonga jonno be pellir sudde gonga e fenande de be duminonde anande dem dum do e dido duubi jonno be gandi avec l'invention de la technologie woni dum do gandal kessal gandangal be gandi kala ko nelal do so so halno ko gonga e be dutti non be kutori qur'ana les anande be cuudi en do be jetti fu suufi en ko be kuccine men anande yo ngar kawjina yimbe dum no batta hakile koy mon e ko dum do tan joginden ko den labbil do inshallah aqul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum ko salmindiran dental ngal e weltade magal e dendangal dum do ngal do teddungal be balani mi weltima hen seeda mi adda hen dum dem gila dum do fuddi mi haala hen ene motimi naata hen kadi mi haala hen anande ngam salminde dendangal yimbe wonde do dum non kala jogido ko ne haala hen walla ko ne yedda bismillah mum nam do so mi tawi do nangi o joyam inshallah min kaltida ha ƴeew so dayni wawi ittude ko kalmi ko inshallah eyyi sen ƴeew belama kadi eɗen mbawi addoyde hen seeda e hono biyeteɗo Mouhamadou Abdoul Wahab eɗen gandi Mouhamadou Abdoul Wahab paamen o jibina anande ko 1703 jaggeɗo no fewi 1703 o jibina holde o sanki ko 1797 eɗen gandi ene jottodire Sidi Ahmed Amar Tidiane holde sanki ko 1897 donc ko duuɓi temedere caggal sankare no wiyatno kadi Abdoul Wahab anande ko nden Sidi Ahmed Amar Tidiane sanki eɗen gandi ɗum waɗi jottodiral ne waɗi jottodiral to banggue gonga oɗo gonga so tawi a nawi ɗum to banggue ɗum wi kadi ɗumɗo to mi wi kadi qur'ana to toon gueɗe ɗe laaɓata e ɗon noon on sanga so tawi a jiime bindi qur'ana ɗi a janndiɗi anandi ma andu anandi holto jahata sa hiisima tan ha gayni ma andu holto tawoyta a yawata woni
sa andi tawta ala on janga hala Allah sa jangi hala Allah ko dum woni ko wonata firtata ko ha darnga dor e ko non tan woni dum non ko dum be njodori do abe mbada yimbe be bi yimbe dum do kewi dum kewi dum do kewi sa so kewi kay kewat kewar kan sababu mo kalkili a gayni a andi Allah subhanahu wa ta'ala ya darba hala Allah e dum ka andi hala Allah ke firtata ko dum non do problemo dum non batte don hakille yeewen neddo yo jangu hisa sa wa hisa hay gunda wadde qul qawli hada astaghfirullah li wa lakum jazakumullahu khairan dum sa hettima halam ka tan ma yimi repondi mi hen ha laabi char an touré Aboubakri hettindo ojoji di ha laab ma tawmi jaabi ma jaagol ma min kan sabbi do tijjani hanke ara do en jeddo do kalmi ko kono min kan kalmi ko ne leer hettido tan ojoji di dina do sa hettido tan a dandraw namdal mangal so Allah jibi parce que ma yifon anen di jaabol.